الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد مار مسلمو sorobega Mustafa sallallahu alaihi wasallam la ndaxa kunci ndaxa khanta on calminama ha sehil babe ha kahaydi do mbawdon wore fof mare mu on calminama hande ko onon bandirabe wiyobe mare mu onon biya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ko almudo mon Ousmane Diam Malick ba arte darsu men ko faare yewtere koorka wa ma adraka ma koorka هانينا بدواي سرق الليل والله هانينا توم بدواي كم باودن بولاركو ميهالنا عن قصة المصطفى صلى الله عليه وسلم مي أرى قتاغا مي أرى تولد مي أسهل بابي مي هماتم مي أن مارمو يدبي المصطفى صلى الله عليه وسلم oɗon gandi sakkoroɓe ɓurɓi Allah sakkoroɓe ɓuɓri Allah janggo yiɗodirɓe sabi Allah o haalata ko pular ne woni Jolof o ne woni Dakar o ne woni Fouta o ne woni Amérique kamɓe fuu eɓe mbiya la ilaha illallah muhammadu rasulullah ko ɗum ɗon won jiidigal bandiraɓe sehilaɓe enam innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullah sen jiɗodirani sen nobondirani sen jurmodirani sen korsodirani sen dokkodirani sen muñodirani Allah mettentu Allah yiɗi a taƴen bandiraɓe sehilaɓe enam nation goto kaaba goto Allah goto al mustafa ko goto funnaange wotere bandiraɓe sehilaɓe enen bidata dhahaba adh-dhama'u wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru inshallah bidan labbayk allahumma labbayk so yama Allahu akbar Allahu akbar enen fo darde sappol goto eliman goto ndeysan so wi ghayril maghdubi alayhim ولا الضالين إن فمبين آمين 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 so amin ma fotte amin eliman wala fotte amin malaikaji aya fam bakkar ma dum non ken neddo goro ken galle goro ken barme goto koppu goro mbajju goro enen fo jidi yumma e baba de tajjende laame den pole den koyne den aynam koyne den wala hawla wala quwwata illa billah juldo Bangladesh juldo Chine juldo Korea ko goto kambe fo e mi biya la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah eden jobi kartal ko dum woni sowetas koy qissa nuh gonden mo jolane e on don jamanu e lana nuh yolima mo jolane lana la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah o bunciro e jengol wala hawla wala quwwata illa billah neladi man mata la yushrik billahi shay'a dakhala al janna on maydo shirkinani onati al janna passeport al janna ko la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah aynam en kali qisanu hen gonden o sehilana be jalkitimo duuɓi temedde jeena e capanji omo nadde lawol Allah omo yaɓe o anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subul neta al mustafa sallallahu alaihi wasallam o yimi huli mi tampinama ko hay goto tampinama o yi lebbi tati mine bilali min ngala ko min ñaami sona ko bilali waɗe natki mum o ala wutteji kewɗi o ala mbasaŋeji kewɗi o ala jahanowi kewɗi o juuli ha koyɗe ɓuuti o woyi en leyol makko sallallahu alaihi wasallam o maayi o oppani haydara galle terrain o oppi a farimana wina rona o ya annabaɓe donata ko ɓornota e guerre ko falantomo gaaɓe ko omo jogni ɗum to yahudi omo jogni ɗum o waɗɗum mortugueji omo ñamli gawal seeɗa haw ñammina galle makko sallallahu alaihi wasallam hayde noon so neɗɗo dañi kalis men omo jogui fatu
la ilaha ɓuri jogade kalis aduna fof ko wona julɓe bandiraɓe seeɗa allah wona ɗum tagiri en ha ñamen jarde ala ko ha ndewen allah darnen laamu allah e aduna allah bandiraɓe seeɗaɓe jaltinen yimɓe e wonde jeeyaɓe yimɓe e wonde jeeyaɓe allah jaltinen yimɓe e patgol aduna e jaajgol lakara alijanna weli nanore yanoɓe gartan nam ɗum annabaɓe garɗo ɓe mbi ɓe garani kalis ɓe jiiɗaki kalis ɓe jiiɗaki hadiya ɓe jiiɗaki murum koor لا إله إلا الله كده كنون بي وقال يا قوم ويا قوم لا أسأل عليه ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون لا إله إلا الله محمد rasul oy bandiraɓe mi sohlani mon mbuuɗo bugguma seeni dërëm bugguma seeni ñaari dërëm bugguma seeni dara gëm leen benn yàlla topp leen yàlla dong loolu laafi noon wote ɗum nde annabaɓe noddirno min cohlani moon kaalis ngare tubanen allah inni arakum qawmun tajhalun wallahi ɓe ganda allah koɓe jahileɓe so gona jahileɓe ɓe ndewa ma ɓe ndewa al mustafa sallllahu alayhi wa sallam ey nam ɓe mbimo ya nuh a hebbini amen haala قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين لا قلوا عن هي حالة هذا حالة هذا واجورا هذا تندن سبك كيكيدا من تبه على ما تيوم باود أكو كالت أكو غون أدو لفت إنجل كريمو لا إله إلا الله أي نعم نوح ديسان tagal duuɓi temedde jeenayi e capan joyi o ande bandiko en oɗon gandi ko wi o huuɗi ɓe wi allah ɓeɗo hokkuɓe darsu mbale eɗen wonana kala garowo darsu mali men kula allah nam وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفار إيه الله horo oppo e leydi horo oppo e aduna ko dillaha ɓeɗo soɓe nguuri wona tan koɓe waɗa bone hay koɓe jogori jibinde ko bone waɗata wala hawla wala quwwata illa billah hankadi gasi ñawore enam o fajjala al ardu o fatahna abwaba as-samai bima'i munhamir o fajjala al ardu uyunan faltaqa al ma'u ala amrin qad qudir وحملناه على ذات الواح ودستور أسمان توبي ديام ليدي فوتشري ديام o wiya yo jelne laana makko kalde espèce aji ɗiɗi hunde fo ɗiɗi baali ɗiɗi nayi ɗiɗi geloɗi ɗiɗi puɗi ɗiɗi hunde fo ɗiɗi waɗa e laana makko ceerno Ousmane ñande hen holmo jolani e laana ka halki ɓiyi ko jolani halki joom suudu makko jolani halki hatta ida jaa amruna wa farat tannur قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن وما آمن معه إلا قليل سيد قوم أنا بنوع بندرا بجولبه moƴƴere walla peewal wona e mawnude da'ira wona e mawnude jama wona e mawnude yimɓe e rewoɓe annabi en ara darngue hay goto wonde an hay goto gomɗinani ɗum annabi ara en wonde ɗiɗo annabi ara en wonde tato nuh duuɓi temedde jeenayi e capanɗe ko seeɗa gomɗini mum ɗum ɗon jama mon mawnude da'ira mon mawnude wona ɗum firtani gonga koko are Qur'an are sunna gonga koko Allah yidi gonga koko Allah yamiri annabaɓe heewɓe seeɗa yimɓe goɗɗima nden hankadi yamirore Allah ari ɓe mbiya hankadi jolle e laaɗaka ɗiɗo fof sona ɗon ɓe ganduɗa ɓen ñawama condamnam e mawra ɓen jaɓaɗo hankadi jaɓgol men jaɓatake bandiraɓe sehilaɓe yurmede Allah Allah ne wawi muñje kono noon muñal Allah wonɗo haaɗi Fir'auna yi haali ko Allah o yoole beete goto Jibril waɗe hunoko makko ɓakkere hade makko wiide la ilaha illallah mukhlisan lahu din bandiraɓe sehilaɓe so ñaguinoma Allah jaaɗo ha wi komi Allah de Fir'auna so ñaguinoma Allah dandam kono o ñagaki Allah eynam ceerno Ousmane caggal ɗum passeport o biyeji ɗi holko winda hen wa qala arkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha san ɓen joole laana hankadi laana ka ene yaaha bandiraɓe sehilaɓe e ben peƴƴe fof foti kono montagne foti kono hayre ni
بيكو أنا وأنت ودي وينم أرجعي بابا أرجعي تقرب بابا أرجعي نينم أنا نود بي أنا نود بادي بابا بجول أرهار أب ميزيكو أب سمبة أب دسيلابة بيدو مجاني أنجل جورو هريا جمّا هريا نيالوما جورو دي خيسلوج أب دي مكياج أب دي شوف جديد أب دي جيني جوم يا مان أنا كاسير أنا فاماني أنا أندا تو أنا نوعلا ويد أنا سجى أنا ويردم يا الله فيون بيامو الله فيون بيامو الله فيون بيامو تو كنيم أندا أنا سنتي دهور أندا كونه دومو سو ما يهين سو يا فاك كجينغول في ولا حول ولا قوة إلا بالله ɗum waɗi nela sallah sallam oyi kanko o way kono neɗɗo no woni e jeeri elle nelaɗo ko jeerinko wonno oyi kuɓɓa duɗal jamma e jeeri guergueƴƴi jana hen kowoje jana hen aɗa willa kowoje calo jana e jeygol oyi ko noon mbaami mbeɗa riwona jeygol mi nangay nadorɗe mon teɓɓito ɗon calo ɗon buncirɗen e jeygol ɗum waɗi kanko wi onon fof ko natoɓe aljanna sona caliɗo mami hol calaton oyi dewɗo mi naati aljanna mo rewani almustafa o naati jeygol wa nada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zili ya bunay irkam معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء ويبابا من كون حايرتو بام نغباي حايرني مبل دالا قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين نو نندر بيهم نو وين بيجري أدي حقنا مكو بيكو يولي ولا حول ولا قوة إلا بالله جابي أنا وانا دروب أنا وانا بني أنا وانا نقولك أنا وانا بدي أقعد على كم بعد هين أجوجي كن جوجي دا كو جم أمور أجوم بيا يا الله يا رحمن فيوني سام بيلم فيوني كم بيلم بيوال كو الله جوجي بندرا بسيلا أنا وقيل بعدا للقوم الظالمين يبي فو سالينو بأن نجولي بيته كور هل دقن يدهن وندنا بأنبي نوح إلانا وما آمن معه إلا قليل يمبسيد نقوم من النبي نوح أولو قصة بندرا بسهلان نتنا وانا بيو بيوم وانا بندو بي النبي أنا بنا أبو جهل كوكودا كون بيوم إكرمة قومنا الله وليد ابن المغير حبي المصطفى خالد ابن وليد جاسم حبنا سبو المصطفى صلى الله عليه وسلم ولا سبي الله بندرا بسهلان جم سود النبي نوح يولدي بيرن جم سود النبي لوط ما يدي حلكيب جم سود فرعون كوكودا وبي أنا ربكم الأعلى jom suudu makko gomɗino ko debbo ɓurɗo moƴƴire rewɓe Asia bintu Muzahim bandiraɓe sehilaɓe aynam mo ganduɗa askoma so lelnima golle ma so lelnima askoma yawnatama babam ko ceerno tanam kaari komi tanum kaari ɗum nafatama sa hulani Allah ɗum nafatama sa ala gandal a liggoto ko tane wanno ko wat ɗum tane felli anne fellu tane jangini anne jangin tane rokki anne rokku kaade ko kasir kaare sire wonno won kaare sire tane ko jambar wonno won jambar ko an fawndiri koy tane wonno dum dafarama nela sallallahu alaihi wasallam ya Fatima ya Safiya liggonde koye mon koye ala ko jogonimi on o wi ya Fatima nyaakoli kam kalsa mi rokko on o wi ko endam non bedo jokka dum endam so al Mustafa yu goto fo yo liggana hoore mum o yi bande ko hori yimbe ngar jangmo eden jogi baraji hajju baraji jihad baraji ji fof onon gaddon baraji sabu jiiri mon al Mustafa sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah eden gandi jiidi gal makko ngal tayata abadan Abu Talib ko bamako kono mayi wiyan la ilaha illallah mayi naati jeegol yo Allah dandude jeegol bandirabe sehilab aynam en jange oɗo qissa wondema moƴƴo ɗum faɗani ɗimma ko moƴƴi peewal ko Allah jogui Allah wi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha ndesan samba yelam minen mbaɗanma ñees mbeɗa nodduma mbeɗa noddu fa amma thamud fa hadina fastahabu al-ama ala al-huda ɓe kollama lawol ɓe cali rewde hen kono tawfiqo ha ndewen Allah ha jiɗen Allah ha kulen Allah ha juuɗen ɗum ko Allah rokkata hen ɗum allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha allahumma habib ilayna al-iman allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan واجعلنا من الراشدين اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وذرياتنا وأزواجنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين